Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. An noon kadi galleeji goo aray tawa gorko on ko kuuku, debbo on ko kuuku. Mo yiɗaa o no dummini. Alaa e fula musuɓɓe goo no ina naa ɓe waawi taƴaade, mais huuwondiray. Gorko on kadi inna kum, ko sutti lan taƴaade, ko men ngal ɗoo men yi'ay. Ɗum ɗiɗo kala ko on defo. Ay, goɗɗo goo arno tawi ɓeyngu mum no ɗaani, debbo on tawi no fijde kilo makko alaa. Kono debbo on no fiɗi kadi no waawi wondude e gorko e nder suudu. On anndi ɓen no woodi. Gokkoy no ton ara no ɗofti haa no ne'i kono ko njofo. Uumataa, ottataa. Hara no labaa, no ne'i ko wi'ɗaa o, kono Ceerno, si ɓanni, ko an tun suusi ñaamude ko defi. Subhanallah, en nayi nayi ɗin tutti. Hara waawataa defude. Sonnaaɓe wono tun, hara ɓe fiddii, ɓe ñaaɗi, kono ɓe waawi faggude. Ɓe waawi kadi no ndertoo. An e problème ji ɗin ka ƴawɗaa ka terrasse un, a gayni ɗi e boyŋay Konakiri. A sikkay na Konakiri wonɗaa. Voilà. Jooni non oo ɗoo mo mari sonnaajo fidduɗo, kono sonnaajo no waawi mo jogitaade ka nder suudu. O ari o tawi sonnaajo no ɗaani, o inni, "Alhamdulillah, alfitnatu naa'ima." Mi yetti Allah naatugol an ɗoo tawi bone on ɗaanike. Sonnaajo on ɓe ɗaanaaki. A sikkay ɓe ɗaani, hara ɓe ɗaanaaki. Allah tigi no haawi bonki rewɓe ka. Inna kayda kunna azim. Tawi o ɗaanaaki. O ɓanti o inni, "A bon, fitna no ɗaani ka. Awa la'ana Allahu man aygazaha." Allah huɗi findinɗo fitna nani. Anndi ɓee ɗoo tawi ko ƴiyal ɓe woni yewtirde. O wi Nelaaɗo maaki sonnaaɓe ko ɓe jarrabuyee. An ko a fitna eɗa ɗaani. O yawi Nelaaɗo maaki Allah huɗi findinɗo fitna. Ɓen heɗodiri. O feƴƴi o ɗaani. Oya woni ɗon haa 0 heure, 1 heure. Ene. Hannde ko ni ngeɓirɗaa. Tan ɗum jon galle. Ɗumanni ɗum si haaju mum fuɗɗike bonde. Tan si position ji ŋaañi ka feɗɗa. Ummi ɗe ampoule ɗan nini. Wifiti udditi fenêtre banki wengi wangi Safa e Marwa. O yano fanki ɓuute deƴƴe o. Wo kere hannde ko ni. Na mere Nelaaɗo maaki ɗo ɗuuɗi ka yiite. Hani, enen kadi en aggiti ɗen hadiseeje wooti ɗum la men minike. A bon na mere ɗuuɗi noon ka yiite on kelɗa. Sonnaajo on fanki ɓuuɗe. Oya. O wiya kimi lootoyo haa kenguli. Ka o yehi lootagol ɗon o annditi kanko men mini haala. Jooni yo ndaaru kadi no haala ka waalora. O naati o waali. O inni, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Nisa'ukum harsun lakum." O heli ngal aayowal ɗon. O wi, "Allah de wi rewɓe mon ɓe ko geseele mon nani." Sonnaajo on kadi ɗaanaaki. On kadi ɓanti hoore wi, "Naam. Fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum." Are, wattaqullah. Are gese mon ɗen no faalira ɗon. Kono noon fii yeeso, ardinane hoore mon daɗɗudi, yaawundi, régildi affaire ji ɗi. Argol wiya debbo mum ko fitna. Fii yeeso na noon wowlirte nani, grand on faami ko waaja kon. O inni ella ala, alhamdulillahi alladi alaja mashakilana bil Qur'an. En yetti Allah ñawndirɗo problème ji meɗen Alqur'ana. Tawi sonnaajo on ko nanoowo Qur'ana, gorko on ko nanoowo. Ene ɓuttay. Kono sonnaajo on jannga. Gorko on no janngi. Goringin no ñaaɗi. Deyunkun fenay. Gorko on okkata, deyunkun yennay. Ɗon ɓuttay. Hay, si nannda tun, si ɓaɗondiri tun ko tana. Si nannda tun, si ɓaɗondiri ko tana. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde rewɓe fof ko ɓuri moƴƴude ko allati iza nazartaha sarratka. Si a ndaari mo, o weltine. Sonnaajo no duwa anndude no moodi mum, hay si ko mawɗo nayi e jogoyi. Anndi wolde tu woɓɓe sikkaara ɗum ko sukaaɓe ɓen. Fayda ko ɓuri hanndude e ñaametee ɗaatuɗo, e konngol welungol, e wondigal moƴƴal ko nayeejo ka, e nawnuɗo. Ko ɓuri hanndude e sonnaajo moƴƴo ko mawɗo nayeejo. Ha? Sabu mo, ko handicapjo. Ko manki wo o sikkay ko ɓay bawdi alaa ka. Awa julɗo fof no hanndi e sonnaajo kelɗuɗo. Taa si a ndaari mo o weltinte, tawa himo ɓorni laaɓuɗi. Himo hentini ngo yeeso makko. Kono coobuti. Naata ka suudu ma tun ɓeyngu ma jaɓɓoro. Alaa, Alaji. Mi heɗike yo accu niɓɓugol Madina ɗo. Awa hannde ɗo Mammadu yanno ka manngo e junngo on heli. Min naɓi mo ka gaara maɓɓe. E, ne, e habbe taw, habbe taw. Ɓe kuuran ɓen kadi ari taƴi filji ɗin naɓi. Iye, ko ɗum ɓe waɗi. Si ɓe taw, haa beegoy gasaari taw. Jakay ɗo ñawli ka baaraas ɗo kadi saaku maaro ka. Ɓen kadi ari ɗo ñande ɓen de o ɓe fusa hunduko. Ndaari albalawji ko o sonnaajo rottani moodi mum e liran gooto. O gorko balɗe mum juutay. Eyi no Mamadou yani junngo ngon heɓi. Ɓe kuuran ɓe naɓi fiilji ɗin. Fiiluwol noon 1 mètre ko jelu. Eyo, awa. Ɓe naɓi 60 mètres courant. Fiil, subhanallah. Ɓe maaro ɓen kadi ari ɗo ñawli saaku maaro. Ɓe yaltinay on e ndi. Gorko on fofata tension on ƴawa taw 13 virgule. So fuɗɗike joɗa debbo ina, "Non, non, wata joɗa ɗo taw, he. Wuri taw, oɗon anndi hannde ko min ñaami ko yonaari koy. Adde ɗon taw min sooda ticket." Tawa oya noon ko 10 000 jo jogii. Tension on yaha 14. Si neeɓi seeɗa o inna, "Ene on alaa nande?" Yaha 15. A faami? Bon, si feƴƴi ɗon, o yaltida e ɓurka mettude kan. Gorum dugula on ɓokka, ɓakka. Tension on yaha 17. Si ɗum maayi, ko omo wari mo. Ɓeyngu makko warii mo, ɓe inna tension, ɓay tension no weli tooñude. Ko debbo o wari mo. Naa noon gerdete. Sonnaajo on ko honno o jaɓɓorto moodi makko si tawi problème ne yani ɓaawo makko? Mi adda qissa on, ko ɓuri moƴƴude ko dallinortee, wa khayrul hadi, hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ka, ko Nelaaɗo jonni en kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude dokkal, ko ɗum ɓuri moƴƴande en lekki. Ka, yahen ka sahaaba ɓe ndaare no sonnaajo ñawndirno moodi mum. Ummu Sulaym, ɓeyngu Abu Talha. Abu Talhata ko sahaabaajo Nelaaɗo radiyallahu ta'ala anhu. Himo marno boobo. Ko on tun Allah okkunoo mo, on boobo nawni. Ɓay boobo on nawni, Abu Talha wi ɓeyngu mum fewndo ɗo saare nden no satti. Miɗo faalaa yaade mi ndaara si mi heɓay ka mi golla gollere ka seraari. Mi ndaara si mi heɓay ko sooden lekki ñawnden o ɓiɗɗo men nani. Sonnaajo on inni, "Yahu, irtahil mabrukan." Yahu ko a barkinaaɗo. Yo Allah firtane arsike. Ko neeɓuɗaa toon wota memu ko harmi nani. Hay si ɓuy heɓaaki, ko heɓi wo ara. Si heɓaaki kadi artu ka kama yaltuɗaa. He! Ono seede wi'ooɓe so yahi martaali toon tawi lan ɗo. Oya yahi, boobo on nawnaare nden ɓeydi, o maayi. Abu Talha hewtitoyi ɓaawo balɗe. No o naatirnoo ka galle, no hewtirnoo Madina, o tawi goɗɗum waɗi, parce que yimɓe no woni mo ndaarirde non. O tawi haqqil makko no dogude, goɗɗum waɗi. Kono ɓay o naati ka galle makko, o nanaari sowru, o nanaari sonko, ɓeyngu makko jaɓɓorii mo yeeso hentiniingo, jaɓɓorii mo wasi ko nden ñande ɓe adii yiide. O jogii mo. Hiɗa anndi si ɓeyngu ma on wayrindiri, o yi'ii ma tun o fawii ngo ka balawal ɗo maa ka keeci. Haa a yejjitay peggal e buy koy. Tawi haqqil makko taw eggi boobo on. A nani jongale no sonka. Honto koy paykoy? Honto koy paykoy? Debbo yeɗɗa. A jonnu ɓe tan, lan. Si a koye, si a ñoƴƴii ɗon, de ɓikkoy no accinte anndi de aray haaju, haaju feewino. Faami? Donc, sonnaajo on o jaɓɓii gorko on, o addi mo ka suudu, o naɓi mo taw ka hurgo, tawi mo footi ndiyan, o walli ceerno on haa ceerno on looti. Ɗum kam no jeyaa e pinal sonnaaɓe, ƴettugol ɗon ndiyan, ƴeewgol ndiyan, naɓa ɗum e hurgo, e ƴetta sarbeeji, bugoyo e hoore toolje koro. Acca goyndi tun ka ɓaawo suudu, anndaa si kuumaate no ton. Ɗum kadi koye jofoyaagal. Jogotor ton wonaa takko ɗon awa. Sa wallataa ɓe looto ko maɗi wo yonnoɗaa. Na yo jaka ko ñemete du. Faami? Si ko ɗi duusuji men ɗi Allah okki en fewndo ɗo, walluɓe ɓe looto. Anndi gorko, sike ko faala yewde sonna men ɓen, hakkunde gorko on, mi gaynito qissa Abu Talha on. Mi wengay en taw mi ara e publicité. Anndi ɓeya ka filmuji waɗa ɗum ka. Waɗen flash ɗum seeɗa si mi arta e muɗum. Sonnaajo e gorko mum on no wayi wa télévision wi ngil e télécommande on. Télévision e télécommande, ko honɗum ɓuri janɗude? Remote control on, kun huɓɓinir kun. Ko télé wi ngil ɓuri janɗude ka, mais qui commande? Ko hombo woni dirisude? Ko honɗum ɗum wiyetee? Télé, e hino ngilɗa, commande, ko kun ɗo commandata ngil ka. Subhanallah. Sonnaajo on ko non haani wawde. Tawi o jaɓɓoto gorko on, o ɗowtitay mo, o du'anto mo, o fijanay mo, o ŋermataa mo. Himo jeeja tun, ko ɗum seyti ɗon yaafee si ko min bonni on. Si ko goɗɗo waɗi on yaafee yimɓe, o ton satti koye mbattaw. Ene huɓɓay, ngil huɓɓataa. Si goringil arii no huɓɓi, commande ɗanninay ka huɓɓinay. Sonnaajo e wa moodi mum wa télécommande, tawa a huɓɓinay a ɗanninay. Mi torike ma noon, sa huɓɓini maaso waɗi, ɗanni. Sa huɓɓini tun maaso waɗi, ɗanni nani. Sina ɗum ɗi sumay. Ɗum woni tension on yahay 17. So ɓe maayi ɗon, ɓe accidima yali a tima gerda e mum ɗon. A yeey, a neɓa ye wiide yeefure. Yeeya bantude ñammina ɓikkoye mum. A faami? Donc, Abu Talha arde e qissa on kanko e Ummu Sulaym. Ɓay bobo maayi Abu Talha ari, sonnaajo ƴetti mo naɓi mo ka hurgo. O looti. O ari o ɓannani mo ñaamete, subhanallah. Aynna ñaamete jemmaare aranere. O ya nafi haa haari. Nde o fuɗɗi ñaamugol o, o anndita bobo on ko wayna sabiyu, mo faala wiide sabiyuna, ayna al gulam. Honto bobo on, sonnaajo ena kul bi barakatillah. Nafe ɗum ɗo tun to a inde Allah. Anndi mo yejjintinde mo. O acci haa ceerno Abu Talha ñaami haa haari. O walli ɓe, ɓe sooɗi, o fittani ɓe kara on haa moƴƴi. Ɓe fuɗɗi wiide, "Ayna al gulam? Fama haalul gulam?" Ko on no wayno wonaade paykun kun? Sonnaajo waɗi ɓe nin nangi toon ndin, habbe taw. Ah, e ɗon hewti, mi landaaki on taw lande ka yiwruɗon e ko yiwɗon. E ɗon landaade fii ko woni ka nder suudu ga. Ɓe mbuñe, ene, miɗo faala on landaade landal. Abu Talha ini, "Naam, lando." O wi, "Ene, si kawtal men ƴetti ɗo miran hum, luɓi en, wano korum ma ñeddukum ma binga hum, ma laɓi ma keri hum. En huutori ka haajuuji men haa haaju maɓɓe yanani kum miran hum kum ɓe luɓi en. Kawtal ngal ari wi'i jonnitee men ko men luɓi en kon. Ko ɗum duwaɗe waɗde?" Moodi makko Abu Talha wi ko en jonnituɓe. Mais ko en jonnitu ka, ko naa en jattu, ko en julɓe. Sonnaajo on Ummu Sulaym wi, "Ene si en jonnitiiɓe kadi, ko en hermuɓe yennen ɓe?" Wo o woyi ko en weltanoɓe du'anoɗen ɓe. Wiyen ko kamɓe jeyi, ɓe hettinoɓe jeyi kon. Ɓe jaaraama. Sonnaajo on inni awa, Allah no luɓuno en boobo. Wara sabiyu. Bullaari ndi yulitaama e hoore makko. Ɗum woni boobo men on, o maayi, o wattinaama. On ɗum Abu Talha mari ko wonaa. Ndaɗɗaama. Mo ndaɗɗanaama ka ɗaati waalora e doy ka. Ha? E ɗaati, sonnaajo on tappu mo taw haa o ɗaati, o wi si en luɓaama miran ka kawtal. Ɓe artani miran on, ko honɗum haani, ko en jonniti. Si en jonniti ko en hermu yennen, o woyi ko en weltano ɓe jarnin ɓe. O wi awa Allah luɓuno en ɓiɗɗo. Ha? O ƴettiti ko o luɓi en kon. Ko honɗum marɗen ko wiyen? Abu Talha wi, "Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhad." Allah, ko okkuno kon ko kanko jeyi, ko o jaɓiti kon kadi kanko jeyi. Abu Talha, tawi kanko e sonnaajo on ɓe heɓi rendiigu nden ñande. O weeti bimbi, o yehi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o sifanii ɓe. O sifi haa ɗo o haaɗi, o yaari Nelaaɗo men rendi. Nelaaɗo lanndii mo question gooto. Ɓe maaki, "A harashtumul laylata?" Ene jemma, on kafuno mbalndi? Abu Talha ini, "Naam." Nelaaɗo maaki, "Barakallahu fi laylatikuma." Yo Allah barkin jemma mon on. Tawi ko Nelaaɗo faandi ɗon, ko yo Allah okku on ɓiɗɗo e on jemma. Ɓe jibini ɓiɗɗo, tawi sonnaajo ne ƴetti reedu, ɓe addi boobo on, Nelaaɗo toɗɗi mo, ɓe jammi mo, ɓe femmi mo Abdullahi. Eɗen faama yeeso ni, Allah waɗi mo hunjiiɗo fannuuji e diina, waɗi mo ceernoojo kenndeejo. Jaka kala jemmaare nde sonnaajo e moodi mum faamodiri, ɓe fiji, ɓe jali, si Allah hokki ɓe ɗon zurriya, on zurriya ko kelɗoowo. Kala zurriya heɓiiɗo e nder piiro, oya no jogii undugal, kawtal no findina. Onon kadi accee min heɓa ka min ɗaano, onon o hersata. Jongal ley nation, ko ni wawɗon mi yaltinay on ɗo. Goɗɗo debbo on hersira sabu ɗum, almaami ɓe findine, jeeje ha négocier fii, subhanallah. Ko haan hay dontooje ɗen jooni, ko nganndi hay donto jooni fayda, dogay ɗum seeɗa ndiya en na bon, tan warto. Ka. Ɗum piirane haa quartier fof mooɓon négociation jeeje haa ambassadeur ji tawe. So naa mi jaɓi, sa heɓi ɓikkun e ɗum ko taafen, ko ɓe wonta hoore clan. Ko ɓe wonta ɓe wujjooɓe, fiimooɓe duroogu, darotooɓe. Hiɗon anndi an arɓanɗe balɗe ɗo, miɗo iwra télé simanten, miɗo arta ka suudu. Faardi an cikki e sukaaɓe e ley manngooje, hiɗan saagiiɓe loppiiɓe fiimooɓe duroogu. Min mi wayi, anndi ko Allah wi kon ko alaa diina kon fof no ɓuri kulle ɗen jofoyaagal, ko haqiiqa ni. In hum kal an'ami, bal hum adallu sabil. Mi dari, mi jippini liito on, tawi ɓee ɗo ɓe ñoogoto woni, ɓay ko ñooge ɓe inta ɗum, ɓe ñaamude duroogu. Min mi enen, onon kadi jooni on wayi wa nayi ɗin, on leefa yara haaju mo ngalaa, wondugu ini. Ko haa on boni taw. Haa on boni taw, ɗaani ɗi wowli en e parité. Ko yeeni ko Oustaz Abdallah. Ayni, ustaz, yahe nani. Enen men towray jooni, men haajaaka e ɗum. Eyi, ko goonga, nayi ɗin kadi haajaaka towrugol. Onon non on wayi wa nayi ɗin, in hum kal an'ami, bal hum adallu sabil. Wuri hiɗon ɓuri nayi ɗin majjeede. Sabu si ɗi nayi tawi on ɗo, ɗi wiyay on kon nayi. Ka, ɗa anndi kigalaajo ngol nayeejo naatuno e makiiru yargol beere, sukaaɓe no jooɗii nde to ɓe yarde, ɓe hayni ɗum mawɗo ɓe ni, ɓe daa, mo ɓe wi, bari, he mawɗo huɗaaɗo waɗi ɗo. La ilaha illallah. Ndaari mawɗo huɗaaɗo naati yargol beere, o ko huɗaaɗo. Yeeyoowo beere nden on ka makiiru o kede onon kon duwanaaɓe. Anndi kono, ko goonga, yarɗo beere fof ko huɗaaɗo, kono noon kadi kuddi no ɓurdi ka. Si mawɗo yari, to ko ŋalɗa e kuddi mawɗo yarɗo beere. A faami ko sifa noon, si nayi ɗin tawi on ɗo, ɗi ŋalɗa e mum, ka dari ɗon hiɗon leefa e ɗon fiima. Ɗum koye kuddi jeyaa. Haray sonnaajo on, sifaaji ɗi Nelaaɗo sifii mo ɗi, ko ɓuri moƴƴude ko sonnaajo weltinɗo moodi mum si o ndaarii mo, paranii moodi mum, laaɓanii moodi mum, hentinanii moodi mum, moosanii moodi mum, tawa si o parike ko moodi makko o parantoo. Ndaaree o sonnaajo banndiraawo meɗen, min ko men enɗan, wallahi ben makko e ben an ko kafuɓe neene. O sonnaajo waajotonoo ɗo, ɓe inna mo honno, sonnaajo waajotonoo ɗo ka radioji ɗo, mo marɗo kaset labaaɗo, labaaɗo Sayyida Amina. Han? Ndaare nde, accee yeɗoɗon ɗum, ko on woni yewde ɗon, taw o yewta ajiib, ko ajiib. Ɗum no haana yañeede ka galleeji men, sonnaaɓe ngannda ɗum. Ay, o peɗaali. Ko ɗum waɗi ñanfan peɗaali? Ko ɗum acciranɗaa peɗaali? An e moodi maa ko gere halduɗon. Peɗondiro. Ka woni docteur jo ɓoroowo gite. Faami? Faami? Peɗaali njani. Sonnaajo wi ɗum fof ko komoyaagal. Ko sonnaajo cuɗoranto moodi mum taa no laba, ɓeyda e giggol, adda e hakkil kin, ko wano o jaɓi. E lootagol haa laaɓa, waɗa conci hara ko hawruɗi kañum tun e moodi mum. Wolana mo haala moƴƴuka. Si fokkiti yaltugol ka yaade, ƴetta hijab on wattoo. E ko ɗum sonnaaɓe julɓe haali wowde. Hara naa yo ɓurno yalta. Sabu Nelaaɗo maaki kala sonnaajo ɓurniiɗo yalti worɓe no jokkintina mo gite, ko jeenoowo winndetee. Hein? Sabu honɗum? O fawi worɓe goo nambara. Ka nder suudu, si moodi makko no yiɗi urnaneede, si tawi o alaa sinusite e ko wayi wa muuɗum, o urnoo mo. O laɓɓina nder suudu ndun, alaa tawa danki fulamusuujo no werta gila ka paalal haa dow ga miranji. Kalkiɗe danki hakkunde mo ngalla. Mo werti e danki, ko honɗum o waɗi ɗon? Si gorko ngari, jooɗike, huɗike ɓurde paɗe ɗen. Hi waɗi duy, hi, on feetu. On lancanay lan ɗin, si on liɓi ɗo miran o yoɓay ko. Billahi wallahi. Hara no wonira. E jooni non danki, si danki wertaama, jon galle on kon ɗum yeeta, ko waɗe doy. Nden no ƴawara no yawra wa gujjo. Suusa ƴawde ka danki mum. Subhanallahi lazim. Danki, ko ɗum he. Min mi wonay ɗum wano ka bayanaaji peerani jiwɓe ɓe, ɓe waalo jaleeɗe. Kono, no hawni an feƴƴi ɗi. Chambre on, chambre ɗon ko wiya ko chambre à honɗum? À coucher, na chambre à arrêté, na ka yeddodire sonke pire. Ɗon kaka waale, fije, jale. Njani wowle, Nelaaɗo maaki wuri si goɗɗe goo fuutike ma ɗon alaa bakkaatu. Anndi jon galle si ajjike ɗon ɗumanike ɗon haa, eni hey kono ene, ko ko wino ɗon neeɓi de, ɗe paɗe on soodaali. Nelaaɗo maaki si haaju bonay, a ndaaranay ɗon hoore ma. A hawray ɗon e goɗɗe goo hara alaa bakkaatu. Fenaande. A fenay ɗon hara alaa junuubu. Ko ɗon tun fenaande newna. Wiya, "A, moodi, a, moodi Hassatu, Kajjatu, Mariya, moodi an hiɗa fijji an kadi. Ko fii ngal paɗal wonɗaa ngermude?" Addaninɗaa téléphone an on. Hara non pirpir alaa to mo ñawli o, mo ñawli wuri ngari ba. O piyanu ka noppi ɗo. Fuutara sonaari. Naam, naam, naam. Alaji Mamadu ko non? Machallah. On hewtoy Dubai on? Awa ngal avion wari yaawi ne? Ye. Mo darike wiigol avion yaawi on, on ko fenoowo ka. Ko ɗon fenani. A ngal yaawi ne? Jaga on hewtoy. Bon, miɗo haalanno on fii ɓeyngu an ɗa ɗe paɗe sifa ɗe mi yewtuno on ɗen. Oto hejjutu de. Ah, ɗe heɓaaki taw ne. Ɗon tammini ne? Ah, machallah, ok. Yandi kippe, yandi. Hay si mi ɓeyde, mi ɓeyde nani. Wallinakum. Anndi ɗo ko fenaande wonɗa. A heɓaali paɗe Madina ɗo, ko iwayɗe Hong Kong heɓata coggu mum. Subhanallah. Paɗe poore Topaz a heɓaali ɗum, ko iwray ngal Dubai wata sodde. Kono haaju moƴƴay jooni. Seede muɗum, anndi rewɓe no yiɗi fodaari, ɓe yiɗi seeɗa. Neɓay ɗon ɗum seeɗa o ina. Kere ko mi wonani on ɗo seytinan ɗon. On deƴƴi de. A, moodi mi yiɗaa haala, parce que hannde min mi yiɗaa ŋerde. Hannde mi yewtata tun, hawja coowoɗaa, ukkoɗaa yeeso. Si hari min ko mi nodda ɓe min ɓe accu ɗo, ko ina yeey moodi onon kadi accee ɗon moodi. Haaju marsa jooni. Si ɓe ɓoy seeɗa o inni ene, ko ko nodduno ɗon ɓe haa jooni ɓe araali. Mi anndaa ko nanngi, mi anndaa ko si ɓe dogaali ɗo. Mi anndaa ka ɓe yahunoo si ɓe artay ɗo. Ani ko fenaande noon, nde moƴƴini haaju. Nden nde harma few. Fenaande nde goɗɗo multiri ɓeyngu mum hinde dagii. Tawi na men minen, na fenaande hakkunde diinaaɓe. Ani fenaande ko harmi ko sa marɗiɗo fenoyaɗa, fenaɗa. Ka ɓanna o fena fiya ñaam. Ɗon kadi a huɓɓay jooni yiite ka suudu ma. Ko ya fenu fii on wowondiri, huwondiro. Rewɓe yandi si ɓe nani ɗum ɗo, yo ɓe surro e ɓe yaafo. Nden ɗon hinde dagii. Wonde kadi no dagii moƴƴinirde hakkunde haɓuɓe e dandirde wonki, nden kadi no dagii. Haray sonnaajo on, o wona sonnaajo, si moodi makko ndaarii mo, o welto. Si moodi makko yamirii mo, o ɗofto. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi'i, si moodi makko noddii mo. Ɗum ko jami'ul mazahibi, ko ɓe fottani mazahibi ɗi fof. Si tawi mo juulude julde tawi ko farilla, moodi makko noddii mo, ko yo maati. Ha? Si tawi ko waktuuji suuɗeteeɗi, si ko feññinteeɗi, aaya mo woni janngude on, yo feññi on aaya ɗon. Yeru on aaya ɗon. Masalan, himo janngude, o ari han, "Inna alladhina kafaru." Si moodi makko noddii mo, noddii mo, ɓay ko farilla ko yo wi, "Inna alladhina kafaru min ahlil kitab." Gorko on nana hannde mo juulude. Si tawi ko julde naafe, ko ɗum karamokooɓe wi, ko yo kubu julde nden o nooto moodi makko. Suumaye, ko yo fiɓu anniye gila ka darorɗe lewru, wonde o hooray ndu, jemmaare bee o waalida e anniye. Amma korka naafe, Nelaaɗo maaki wota o hooru korka naafe, moodi makko no ɗon o liitaaki ɓe. Ha? Fii hen, kala korka naafiiɗo, si o hooray kanko sonnaajo on, ko yo diiso moodi makko, wota moodi makko haaju mum yanoy e makko jooni, pargatanno o ɗon anndi no woodi rewɓe yi'eteeɓe ka carrefourji, ɓe haanginay goɗɗo, si alaa ka ruttoɗaa fayda réseau ma o majjay koy. Réseau yaay few. Nelaaɗo maaki, sa yii sifa ɗum, haram mo ma on ka suudu. Mi faami. Moodi ma doga arta hara yaaju makko no e ma, tawa eɗa hoori. O nefi ɗo fii wota o bonnane korka kan, o yaada e nden itteende ɗon. Ma o yana e ma o ina woni yande na suuma en. O bonnani ɗin baraaji ɗon. E hoore ndaara mo mari goonga. Ɓay Nelaaɗo maaku no diisoto si hoora naafe. Naafe ɗen a diisoto moodi ma si hoora. Ɗum ɗo fof ɗum tinni nde sonnaajo naata aljanna moodi makko no seytinani mo. Ɓe maaki iza ma, ɓe wi'i kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna." Kala sonnaajo mayɗo tawi moodi mum no yarni ɗum, no weltani ɗum, naata e aljanna. Nden ɗon toɓɓere darnay ɗon ka libas, ka ɓornateeri. Sonnaaɓe ɓen, ka ɓornateeri maɓɓe, ɗiɗi alaa ton, tati alaa ton. Ko hijab Allah farli ɓe. Hijab on ko honɗum? Ko hakkunde cate ɗiɗi e konnguɗi karamokooɓe ɓen woni. Hakkunde farleede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara hay nokku feeñaali, e hakkunde sunnineede, ha? Sunnineede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara nokku feeñaali. Kono kan, aqallu minan niqaabi. Ko ɓuri fanɗude kon e niqaab on, ko wiyetee sufuur on kon, si sonnaajo julɗo waɗaali ɗum, o natta aljanna. O sumoyay sabu on bakkaatu. Ɗum ko ma'siya non. At-tabarruj ko ma'siya. Ndaare leydi Islam. Ko ndaare hay si ko al ikhtilaf al mazahibi wal afkari wal ahzabi, ko wiyetee les pays islamiques. Ndaare wano Iran e Arabie Saoudite. Mi tangini Iran e Arabie Saoudite. Politiquement, fewndo ɗo ɓe welda ka. Ɓe naɓida fewndo ka politique few. Ka banngal diina kan, ɗon eɗen anndi ɓeya no jogitii ɗum ɗa, ɓeya no jogitii ɗum ɗa. Nene. Kono ndaare ka ɓornateeri sonnaaɓe ɓen, si a ndaari rewɓe ɓen Saudi, e si a ndaari ɓe Iran, ɓornateeri ɗin ko honɗum? Ko wooti. Ha? Ko conci yottiiɗi, ko ɓuri moƴƴude kadi e conci sonnaaɓe ɓen kadi, sonnaaɓe julɓe ɓen couleur on ko ɓuri moƴƴude ko ɓaleeji ɗin. Sabu sonnaajo arnooɗo wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Ko honno mi waata haa min naata aljanna?" Nelaaɗo sappi sonndu mboodooru. Ɓen anndi mboodo ko sonndu ɓaleeru kiɗon ka, hiɓɓitundu e darnde. Hersaydu ne'iindu. Karamokooɓe wi'i, ɗon ko mbaadi ndin e jikku on. O waawi wa mboodo ka couleur, o waawa mboodo ka jikku, sonndu hersaydu ne'o. Haray sonnaaɓe ɓen wakkinooɓe ƴetta conci Islaamu ɗin, ko ɗin tigi ɓe jogii innde mum ka Pular, suddiiɗo. Ko ɓe suddiiɓe. Haray ɓe wakkili ɗum. Ɓe wakkilo ɗum. Wota on tigi ronku suuɗugol yeeso ngon fof jippina niqaabo, o ronka kadi Ko woni aqallu min zalika sawaban. Ko ɓuri ɗum fanɗude kon kadi, tawa hay sufuuron o ronku, ma hara sufuuron kadi to waɗay ko tiggawoy no jinda ka saare ɗo poye mooroy. Tiggawoy wonde aray kun ka hoƴƴudu, wonde kun ka keeci, wonde ara mo tambi kun ga. So fotti e ustaas ma moodi makko, o fiya ka hoore, tigganaaɓe ɗi. Koye tiggawoy ɗon na tiggawoy diina few. On anndi jooni hay Facebook, Facebook no jogii ɗo logiciel ji labinirɗi yeeso. Ha? Itta trace ji ɗin e tuuɗe ɗen, si ko yeeso ngon ko ɓale o rawnina. Facebook no jogii ɗo jooni, honno de logiciel goo, holloowo rewɓe ɓen no koye tiggawoy ɗon taarire. Taa ko rewɓe banndi waɗooɓe élection Miss, waɗooɓe défilé de mode, ko ɓen taarata koye holla ɓe no ɗum taarore. Ɗum naɓona ter Islam non. Tiggawoy no taw yeru hoore nden, ay nayi wattuɗo sokeeti e hoore. La, ɗum na tiggaare non. Tiggaare nden ko ko Allah sifiinde kon, ko yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ko yo nde jurtu. Taa nde iway dow, nde daaso ka leydi. Oya sonnaajo wi'nooɗo Nelaaɗo, enen si men daasi conci amen ɗin non, si ƴettori ñooge, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde ko woni yeeso kon laɓɓinay ko artii kon. Haa ɓe maaki, "Falyurkhinaha shibran." Yo rewɓe ɓen daasu conci maɓɓe ɗin sogonal. Ɗum ɗo holli wonde ella alaa e muɗum. En janngaani e deftere fiqhu hay wootere ka sifa fii sonnaaɓe si ɓe daasi conci haray laaɓal maɓɓe ngal bonti. Bal ko hingal tabiti woni ko jannguɗen ka defte. Ɓe wakkiloo ɗum hara kadi ko conci yaajuɗi, hara ko tekkuɗi kadi hara forme maɓɓe o yaltataa e kele. Hannde jilbaabu eno Konaakiri ɗo ceerno. Sa fotti e wattiɗo ko a sikkay ko album woni yaltinoyde. Sikka ko wonɗo yaltinoyde album. Ko ɗum waɗi diina kan ka yehi haa jooni kan kadi ka modifiyaama. Ko sifa koye jilbaaboy ɗon ɗon e tiggawoy. Sonnaajo watta ora o rewa yeeso payle banniije ɗen ɓe na fala ɗum ɗo non no labba. Wala. Si ko ni haray, machallah. Ha? Ɗum ɗo no labba. Si banndi wi'i ko waɗɗa ko no labba, haray a hayri. En tant que ko waɗɗa ko mettinaari ɓernde naafiki e kaafiri e faasiki, haray a anndu a waɗaari ko Allah faalaa ko. Ko ñande ko waɗɗa ko mettini ɓernde faasiki e naafiki e kaafiri wo, haray a anndu a nanngi laawol Allah ngol. En tant que ɓen no weltor ma, hiɓe jaɓu ma, ko a moƴƴuɗo, ko a kelɗuɗo, ko waɗɗa kon ko ɗum haana waɗeede, ya anndu ko a wofuɗo laawol Allah tabaaraka wa taala. Haray ko raɓɓiɗi kon sonnaaɓe ɓen, conci maɓɓe ɗin ko yonata ɓe kon, ko ko ari sala o wi'i kon. Concol yottiingol, yaajungol, tekkungol, suddaygol gila ka hoore haa ka ley teppere. Si ɗum ɗo woofi haray naa ɓe wattiiɓe, haray naa ɓe suddiiɓe wiyetee, ko ñortiiɓe wiyetee. Amma couleur ɓurɗo moƴƴude on, en jantike ɗum ko couleur ɓale on. Si iwi ɗon yaana haakoojo on, si yaana non mbuleejo on, si yaana ko non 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 yaarata haa ka jalbi o. Worɓe ɓen kan conci mun ɗin couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko daneeji ɗin, e rewɓe ɓen couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko ɓaleeji ɗin. Ɗum ɗon, hay miɗo ndaara ɗo documentaire goo fii Amérique, sonnaaɓe ɓen ton, policière ɓe maɓɓe ɓen. Ko policière ɓe maɓɓe ɓen, conci mun ɗin, teniiji mun ɗin ɓuri niɓɓitude diini policiiɓe worɓe ɓen. Ɓe lanndii non sonnaajo policiijo goo, o wi'i wo, hiɗon anndi kala nanngoowo bonɗo himo haani wirnaade ka. Tentini non to woni kanko kadi ko nanngeteeɗo. Maintenant, c'est femme yettude. Nanngoowo bonɗo ko yo suuɗito, o waɗa ko niɓɓiti, o wona ka niɓum. Si tawi non kanko tigi woni ɗaɓɓiteteeɗo, ɗaɓɓeteeɗo, haray ko ɗon o ɓuri hanndude e niɓɓitugol e suuɗitagol. Tawi ko ɗum sonnaajo on faami, min ko mi policière jo, mi nanngay bonɗo, awa banndi kadi no faalaa lan kadi henndaade waɗa e haaju mum. Mi anndaa si en faami yewtere oɗo sonnaajo mo wonaa juulɗo. Haray ko en wattan haqqille sifa ɗin piiji ɗon, haray en añaali ndin ɓornateeri, ko sonnaaɓe ɓe woni ɓornaade kon suuɗa ɓalli maɓɓe ɗin fuu, yilto waɗa sokeete gan, ɗum ko Islaam non. Ko ɗum ɗo woni ko Islaam on yamiri ɓe, si a waawaari waɗde, mi waawaari waɗde, goɗɗo goo waawaari waɗde, ɗum ittaari ko ɗum ɗon Islaam on yamiri. Ha? E kadi diina kan, diina kan ko janngetee ko e karamokooɓe ɓen, kono golle diina kan ko e nelaaɗo ƴettetee. A janngay diina kan e karamokooɓe ɓen, amma pratique on ko nelaaɗo woni ñentinteeɗo, wonaa karamokooɓe ɓen. Ɗum kadi jamaa on faaman ɗum. Haray sakkitorde yewtere nden, si sonnaajo on waɗi nii ɗoo conci mo foddi e needi. Neediiji no woni ko Islaam wi'i yo neeto. Aranun ɗum e neediiji ɗin ko khafdu sawti. Hito makko ngon ko yo ngo wonu lestinminaango, jippitiingo. Wonaa yo wonu sonnaajo sonkoowo ka nder suudu worɓe nana hito makko ka yaasi. Sawtul mar'a ko awra. Hito sonnaajo ko awra, sinaa ka zahiriyankooɓe ɓen. Parce que sonnaajo no détournirra haqqil gorko hito makko ngon, ɓuri ko o détournirta kon ɓanndu makko ngun ka. No waawi gorko o yi'a ɓanndu maa ndun, tawa mo mari labaɗo ɓandu ɓurma ka suudu. Ronka mo wawde konngel ngol. Ma hara ko a danejo, kanko ko ɓale o yiɗi. Ma hara ko a ɓalejo, kanko ko rane ɓen o yiɗi. Kono hito ngo, si sonnajo waɗi hito, eɗen nganndi ɗum ko mismaru sheytan, ko tambiru sheytan ka. Ko ɗum waɗi jannguɗen ka Lakdariyu no harmi dakmitorgol rewtere debbo janano. Ko ɗum woni attalazzus bi kalamil ajnabiya. Karama kojo ko sharhi Lakdariyu, o wi, sa wi sonnajo on, "Assalamu aleykum," o wi, "Wa aleykum salam." A wi, "Modi mon no ga?" O inni, "O, oye." Wiya, "Awa, si ɓe ari, ɓe tawoyan ka suudu." Si a fawi ɗon nayaɓol, a dakmitorike haala makko. Sabu ɓe alaa ga, ko ɗum heddorma, awa miɗo yetta ɓe ma ɓe tawoyan ka suudu ka. Si a ari ɗon e wigol, "Ene jooni ɗum ko ene leer hombo ɓe hewtata?" Ɓe ni, ɓe muuti seeɗa. "Ko honto e ga ɓe yehi?" Ɓe feƴƴi zere kore, haa ni ɗa faala anndude si ɓe muutike. Na, ɓe muuti seeɗa. Ene bandi, honto ɓe? Ɓe seeninoke Côte d'Ivoire. Neeɓi? Oye. Oye. Jullere ma ɗo. Aɗa ɓay ki tan ka joɗɗa. Bon, ene, gila ɓe, eɓe noddude on. Ɗon anndi Côte d'Ivoire ɗon. Unité on no satti, CFA o. Ene, ala on noddude, oye. Ni ɓe ɗo mo nde ko jelu. Anndi ɓay ɓe ala on noddude, min mi nodday. Bandi, si waɗen kikalaajo no e quartier ji no hayno, woɓɓe ara no jogii jikiriiji, woɓɓe ara no acciti ba'e. Ɗum fof ko bandi. Amine. Jogii jikirol ngol 2 mètres no poɗɗo, astagfirullah, hay saabu jiɗiraw goɗɗo. An ko ɗum wonɗa poɗɗa. A poɗɗike fenaande. Goɗɗo kadi ara no acciti waare kadi hara ngi ba'i no ga, hinde, sa yii nda sikka annabaajo arde. Ceerno. Ko faldeɗa o ko ndaarugol mo, tawa o nodday rewɓe jananɓe, o ƴanta téléphone ji maɓɓe. Numéro. Ɗum ko bonki noon. Nelaaɗo sallam naati wonde gorko weddodata e debbo janano, sina fa cheytanu salisuhuma ka. Cheytane woni arbitre maɓɓe on. Si cheytane arbitre wi hakkunde gorko e debbo, biiji markete ɗon. Ka, ɓay orde ala ɗon. Ka. Cheytane arbitre ta, orde naata. Ko bi direct, naatundu o ko bi. Aɗa kelle hel tika mum. Awa ɗum no harmi. Sonnaaɓe ɓen, ɓe lestinɗina hitooji maɓɓe ɗi. Allah tabaraka wa taala no jonni e dalil muɗum ka Qur'an. Allah wi, "Fala takhda'na bil qawl, fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Wota ɓe lestinɗina worɓe ɓen hitooji maɓɓe ɗi, haa ciikuli worɓe sikkati ɗaɓɓi heɓay. Yo ɓe wowlu konnguɗi ƴoƴuɗi, tawi kamɓe gorko janan. Ɗiɗaɓum ɗum e neediiji ɓornateeri ndin, sonnaajo so o watti keɗi, si tawii mo haɓɓi ko senƴata, woto o jaɓu diɓɓugol. Ha? To nganno woodi worɓe goo yiɗuɓe mbaya. Daa ɓe soodana e rewɓe maɓɓe mbayaaji. Ha? Woɓɓe kadi, worɓe goo kadi yiɗaa baya. Ɓenngu maɓɓe soodii ɗum, ɓe nday ittu. Mi yiɗaa ɗum. Ay nday suudu jinna. Woɓɓe kadi aray no yiɗi. Tawi moodi ma no yiɗi bayaaji ɗin, tawi ɗa haɓɓi ɗi, ko wiyetee alkalakil. Karamokooɓe no yaltinani baya dame ka defte. Saɗa haɓɓi kalakil, ko wiyetee baya kon, ɓe wi'i si ɗa yaltude ka hoore laawol, ko yaa haɓɓu ɗi ŋeerinaa. Ɗi takko e ɓanndu ndun. A faami? Fii si a ndiɗɗii wota ɗi yeƴo, goɗɗo yeƴƴintina, jokkintina gite. Wota urno kadi nde ɗa yalta ka yaasi a sonnaajo julɗo. Alqur'aana wi'i hen ɗum, "Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfin, liyu'lama ma yukhfina min zinatihin." Ha? Allah wi wota ɓe ndiɗɗir tundaaje maɓɓe ɗe nde ɓe yaha ɓe yeƴo. Anndi rewɓe goo no mari forme. Ha? Yeƴo si worɓe ɓen sansa yaadu ndun, ñento faale wadde e marche arrière. A faami ne? Takko ƴawra jolde ara rewa hakkunde worɓe ɓen, no uggi, no hocca kun ɗo miran hun, no yeƴo, a faway ɓe jooni albalaw. A faami ne? Qur'aana wi wota ɓe diɗɗir koyɗe maɓɓe ɗen fii yo anndu kon ko suuɗi e cuɗaari maɓɓe nder ɗi. Sabu si bayaaji ɗin yeƴike, ciikuli worɓe haqqil mum diwa e bayaaji ɗin, feƴƴa yeeso. Ko ɗum waɗi Qur'aana wi wota ɓe diɗɗu, ɓe ndiɗɗana worɓe jananɓe ɓen. On faami? Sakkitorde nden e yewtere nden. Kanko sonnaajo on so o waɗi hijaabu on, o wakkilo e hoore hijaabu on, o waɗa hijaabun fawqa hijaabin. O waɗa hijaab, moodi tawa kanko kadi, fii mo suuɗi yeeso makko ngon, kan kadi o leppitotaako o ndaara worɓe jananɓe ɗi. Hijaabun fawqa hijaabin. Ɓay no woodi rewɓe buy kadi. Si a wattanii tun haqqil, a taway ɓe neeɓiima ndaarude de. Goɗɗi goo no woole ko sabotooɓe diina ɓen wolta, kono goɗɗi ɗin hara haqiiqa no ton. Ko sonnaaɓe ɗiɗo ɓe waɗi conci islam ɓe yaade. Suka, ɓe fotti e suka. Ɓa ɓe fotti e suka, o yeyni ɗimo makko, o woyi, o suka no laɓaani. O yeyni, ono nandi oya gorko jombunoɗo lan, o mo mi seeduno. E ko ono foti. Goɗɗo goo wi, tawno ɓaawo maɓɓe wo ene. Awa jof, itte hijab on ɗo jooɗi jokkon mo, dugulaaɓe ɗo. Ƴettay ko karmo ko, jo ƴetti paataw. O tanci ɓe haa ɓe laawori kara han. Ɓe no duwa focceede. E jooni an a waɗi hijab, ko ɗum wonɗa wiide gorko wonɗo hoore laawol no laɓa. O no nandi e mo seedunoɗa, ko ɗum ittuma ɗum tawi andi no laɓa. Avant, ɓay no rewɓe goo kadi no wayi wa ɓe ñaamooɓe kukuri, o ñiiri baar. Andi rewɓe goo kadi ko non wayi, wayi wa ñaamooɓe ñiiri baar. Andi kala jon galleero ñaamoowo e baar, ko so ari o ñaami ɗo, na ɓee ɗo no waawi rigira. O muta ɗo yontere, tawa no ñaamirde kadi nokku goo. Rewɓe goo ko non wayi, ka woni wo seeɗa, haray no humpa kadi tooñi. Wota sonnaajo jaɓu wonde ɗum. Heɓu giggol fixe e gorko fixe mo yeliɗaa, an e oo ɗoo ko mayde sellata mo. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Suɓoroɗaa mo sabu diina, e sabu iwdi, e sabu moƴƴuki. Sa suɓorii mo fii jawdi, jawdi ndin no waawi lannude. Sa suɓorii mo fii laamu, ñande goo mo waawi follaade. Kono ɗii tati, diina e jikku e iwdi, ɗii ɗoo bonataa hannde takke. Haray ko ɗum ɗo mi marno e baŋŋe yewtere sonnaaɓe. Haray yo ɓe waɗu oo ɗoo hijab e dow hijab. Ɓaawo ɓe ƴetti conci Islam ɗin, yo ɓe woɗo worɓe jananɓe ɓen ka yewtidugol e maɓɓe, yo ɓe woɗo kadi ndaarugol mbodooji worɓe jananɓe ɓen, ɓe wona nefiniiɓe, ɓe wallito en haa diina men ka ñiiɓa. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray eɗen jalna karamokooɓe men ɓen, ɓe weltanooɓe. E haray en okki yimɓe ɓen lande ɗiɗi maa ɗum tati pet, ɗen anndi ni ɗi gila ni ɗi jama on no tooli. Lande ɗiɗi maa ɗum tati. Waɗe ɗiɗi. Waɗ ko mawɓe ma toon ɗiɗi. Waɗe lande ɗiɗi. E ɓe addi landal goo iwrungal ka neeniraaɓe meɗen ɓen, akramahumnallah. Yo Allah ɓeydan ɓe teddungal. E wonde wiyaama sonnaajo on ko ɓuri moƴƴude e conci ɗin ko ɓaleeji ɗin ka ngurndan makko. Si o maayi ko daneeji ɗin wona waɗeede. Naam. E ɓe wi'i hikma on, tawo eɗon anndi neɗɗo on ka o wuuri ɗon. E si o maayi, haray ko huunde wootere pet o joginoo ka o wuuri ɗon, tawi mo heddori ɗum ka o maayi ɗon. Gonɗum woni ɗum? Teddungal bani Aadama yaagal ngal. Ɓe wi'i furee neɗɗo. Hurmatul mayyit bi manzilati hurmatil hayyi. Ne, eɗon anndi ka fiqhul islami, ka sharia, si a barminii fure e hoore tewaare, sharia on barminte. Hay si ƴiiƴa yaltata e makko. Si a barminii fure e hoore tewaare, masala a ƴettii laɓi a tufii fure, ko a tufeteeɗo. Wal juruha qisas. Jotti ko watte. Si a taƴii nowru fure e hoore tewaare, tawi na wano ɓee ɗaɓɓitooɓe, si ko wano Ebola ma piiji goo nanngi mo, ma piiji hara ko daruriyat, ta ɓiɗɗo no noddi yo nowru makko ndun taƴe, fii piiji goo, si a taƴii nowru fure, nowru ma ndun ko taƴetee ɗum. Anndi hormankaaku neɗɗanke ka o wuuri ɗon e ka o maayi ɗon ko ala sawa no fota. On faami? Ko woni wiyetaake mo ari, masalan, felli fure, felli kusu kusu niki haray o fellete o ware. La. Ko yeru barme on ndaarete e fure on o waɗe ɗum. Sabu déjà, o mo felli ɗo cuku cuku ni ɓanndu mum, déjà ari o alaa wonki. Donc wonki makko kin ittetaake e dow ko o waɗi mo alaa wonki on, sabu haray ɗon na jottiigo haray feƴƴiti ka. Kono o tufete yeru ko o tufi ɓanndu fure on kon. Donc haray ka fure, ko ɗum ɗon on tigi heddori e ko wiyetee bani Aadama yaagal. Haa non o hewta ka gabru makko, golle makko ɗen ara wontana mo neema e annoora. Ko ɗum waɗi haray gila ka o wiyaa ɗon o maayi, haray hannde kadi na ñaawoore wuuru ɗon fawetee hoore makko. Hikma, yo yimɓe ɓen waɗe kasangeeji ɗin dane. Hikma on ko feeñi kon, na de sirrullahi o, sirru Allah no mari gunndoo e mum, en anndaa ɗum. Ko o waɗiri ka sharia makko yo fureeji ɗi waɗe dane. Kono hikma ko tiiruɗen e muɗum, mana nafa e ganndal ko yaltani en e muɗum, eɗon anndi neɗɗo on ka leydi o fokkiti ka. O rukoyto woni. O watte ko neɗɗo ɓurunoo añude rukude. E conci maa ɗin fof ko concolol ngol ɓurɗa añude rukugol. Ko danewol ngol ka. Hollugol ɗo wonde kana azizan fa fi qabrihi razilan illa bi imanihi wa amalihi. Hari ko tedduɗo ka ngurndan, ɗo ko o jaasuɗo woni ɗo, haa golle makko ɗen ndaare, ɗe suuta mo e jaasere nden. Ko golle makko ɗen suuta mo e nden jaasere. Rukugol mo, rukira mo ko ɓurno teddinde kon ka ɓornateeri, ɗum ɗon holli wonde o arti asfala safilin. Ha, illa alladhina amanu wa amilu salihat. O arti e ko ɓuri joltude, sinaare mo yaaduno iman e jikku moƴƴo. Sabu mo maayi, naɓori iman hebbinɗo hakkunde leydi e kammu, naɓoraali jikku moƴƴo, o neeɓay so naate aljanna ɓuri. Ko piiji tati naaɗi aljanna. Ko finde sellunde, e dewal sellungal, e jikku moƴƴo. Moƴƴugol jikku naaɗa e aljanna. Akmalul mu'minina imanan, ahsanuhum khuluqa. Ko ɓuri timmude e julɓe ɓe fof gomɗinal ko ɓuri moƴƴude jikku o. Si neɗɗo moƴƴa jikku ko taƴanaaɗo moƴƴere kan. Sabu diina kan ka fof e makka ka jikku. Si iwi haqqe Allah o, iwi haqqe wonki maaki, haqqeeji hedditiiɗi fof ko jikku ɗi tottirte. Si jikku boni, haray neɗɗo on boni. Karamokooɓe wi, "Al umamu bi akhlaqiha, in zahabat akhlaquhum zahabu." Yimɓe ɓen ko jikkuuji ɗi, si jikkuuji ɗi boniri ɓe, haray kamɓe tigi ɓe dispari, haray ɓe muti, ɓe yahi. Donc, ɗum waɗi haray on hikma ɗon ari waɗugol fuure on kasaŋŋe daneejo. Ɗiɗaɓum ɗum, concol danewol ngol, ko ngol ɓuri yaadude e fewtugol e ko wiyetee yankinaare. Ko rawni kon, ndaare ka Arafa. Yimɓe ɓen fof waɗi ɗi daneeji ƴawaama ka Arafa, gite ma tigi ke o jamaa ɗo, ko hawjuɗaa wo haqqe ma ki ndeeƴa e maɓɓe ka. Ɗum ɓuri labeede. Ko ɗum waɗi hay drapeau ji ɗin ka jihad, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, drapeau ji ɗin ko dane. Ɗi drapeau ji on ɗe yiide boɗeeji e ɓaleeji, joom mum en anndi kay tiɗum. Islam ko drapeau ji daneeji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fontayno jonna yimɓe ɓen, ɓe jogoo. Ha, haray ko ɗum ɗon mi faami e nder muɗum, ko ten iisindir hakkunde ɓaleeji ɗin ka ngurndan e daneeji ɗin ka fure, fure ko fure, wuuruɗo ko wuuruɗo. Ɗa ko yamiraaɗo gollal, ɗa ko wonaaɗo waɗeede gollal e dow mum. Aywa, nde ɗo, ngal ɗo lanndal witti moƴƴa, en wii ka sonnaaɓe ɓen, couleur ji ɓuraaɗi yiɗeede ɗin, couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko ɓale on, koko niɓɓiti, kono no niɓɓitiri wo. Ka worɓe ɓen kono jalbiri wo. E yan noon no woodi couleur interdisaaɗo wattagol. Naam, no woodi conci interdisaaɗi toŋaaɗi wattagol ka Islam. Mi janto jowi mi daro, ko rafar kadi. Boɗeeji coy ɗin, o wujji coy kon. Couleur sang, ko wiyetee kon, lawnu dam. Couleur on hara ko ƴiiƴam o nanndi, on boɗe ɗon, himo harmi wattagol. Boɗeeji tawi ɗin no jalbi, no nannditi e ɗiya, kono na kañum tigi ɗin ɗon no aña wattagol. Ɗiya kan no harmi. Ɗiɗaɓum ɗum, kala doleke mo tata croix no desina e muɗum, croix, calama. As-salib, on doleke no harmi wattanagol julɗo. Sabu honɗum? Finde fawaande nden e ngal calambal ko finde fenaande. Wonde ko e ngal Annabi Isa maayi, idan kamɓe ɓe horminay ngal, kala hormirɗo ngal haray o daɗiri sabu Annabi Isa. Haray Isa dandimo. Gila ɗon julɗo men no duwa ɓorondirde e croix. Kala doleke mo yiɗa croix e mum naya wattu. He, mi annda noon. Hiɗen mari jaatigiiɓe goy, ɓe yiɗuɗen, ɓe wartoto ɓen fii muusi, ɓe naati biiru. Konakiri fof wonday. Ko ñande ɓe faccina wonde ñande sarde ɓutta. Ɓelle ɗo ka dolokoy maɓɓe ɗo. Ta tonu koye ɗen dey. Ko ɗum tigi deetina ɗon, on croix ɗon. Mi annda si ko Barcelona, e si ko Barcelona, e si ko Barça. Baba. Haw. En tout cas, kala ko woni croix kon, suratu Salib, e doleke ara julɗo duwa ko wattade. Ko hikki ɗon, ko dolokaaji ɗi anndanɗaa hoore ma, ko anndiraaɗi sacréji yimɓe sanamu ɓen. Iɓe yeyta ɗin ka pitaaji sanamu, ɓe rewira sanamu. Hara ko teniiji maɓɓe rewirɗi sanamu ɗin non. Teniiji maɓɓe sirkirɗi. Ɗin ɗon no harmi, wano conci no ɗo ɓe na, mi alaa ko forêt sacré. Hein? Ɗin conci ɗo eɗi watteede ka saare ga, kono a yimɓe jeyɗi ɓen, ɓe kambay, ɓe kambana yimɓe ɓen si ɓe yiɗi wattiɗi. Ɓe na ɗiɗo ko watteteeɗi ka jalanji amen to, ɗum haanaka exposé ɗi kawre laawi. Ɓay tenue militaire na wonɗo o wattoto ka. Ɗin ɗon duwaaka watteede. Dolokoy goo no woodi kadi, dolokoy sadaka. Hara lefol ngola ko dane, ngola ko boɗe, ngola mi annda ko honɗum. Dane e ɓale e boɗe. Mi annda ko leppi jeyɗi ɓen ta ɗum e ko honɗum. Ɗin ko concoy Sheikhu ɗum. Sabu watti ɓe koye ɓen fof, eno hooli wonde kun concu ɗon danday mo goɗɗum. Miɗo mandi karamokooɓe amen ngo jannayno ɓen, ɓe inni ene, Abdallah, eɗon anndi ko ɗum harmini talkuru? Mi inni min annda. Ɓe inni hey. Yimɓe sikkude Allah kan, Allah na jofude. Karmo ko wolay wa ɗum ɓe ni, naam, ko fii no faamoroo. Allah no feƴƴi wiyeede, Allah no mari haqqil, sabu kanko tagi haqqil ka. Ɓe wi Allah tabaraka wa ta'ala, o harmini talkuru ndun, o harminani ndu bani Adama, tawde si ndu e makko, si bone wootiimo, wonaa Allah o yiltanto. O annditata Allah ko talkuru ndun o yettata. Masalan, o jonnaama talkuru wiyaama, hiɗa yaade fantanke, hiɗa haɓɓi ndu, accident heɓataama. On tigi ari haa nokku goo. Min mi heɓi ɗum terre à terre, mi sifa on ƴitta ɗon ɗo e mi naatde e ka ronko ton faamirde. Meɗen iwi Burkina Faso, Wagadugu, meɗen yaade Kiidugu. Kaaruwal ngal, ngal dérapé. Wugwaga, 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 haa ngal beldoyi. Wontirnooɓe dow tawde. A tawa anndataa ka apprenti e passage e chauffeur waalo. Yalta, miɗo jooɗodi e moosiijo goo, emo haɓɓi talkuru. Min tawi goɗɗum waɗa la fus. Fus, boobo no ɗon fus waɗaari ɗum. Buy noon barmi, gaañike, bagage ji ñoƴƴiti, woɓɓe ɓe heli. Min sorti, mi e moosiijo meɗen dari, o inni, "Haa, pullo." Tawi o neeɓi maali, o wowla e pular maali ngal, o wi, "Haa, pullo." O wi, "Wallitorte kun ko ngalu." Min honɗum woni wallitorte kun? O pooɗita, o woni lan taw ko ɗum. O wi, "Si mi ɓaaɓanooki ndu, mayde ɓaaɓantono lan." On ɗuma min kadi ɓorti ɗo ko min noon mi ɓaaɓaaki goy. O wi, "An noon haray ɗa muusa goy." Himo felliti tun, miɗo mari tana ɓay mi alaa talkuru. Kayni kanko woni jom tana on. Talkuru ndun ko ɗum harmini ndu. Si tana on woofiima, ko talkuru ndu weltantoɗaa na Allah. Si moƴƴere heɓiima, yiyataa Allah ko moƴƴo, ko talkuru ndu yiyataa cooba. Ko ɗum waɗi haray no harmi. Koydolo koy ɗon koy duwaaka watteede. Worɓe ɓen kadi duwaaka wattaade conci hertinanaaɗi sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen duwaaka wattaade ko hertinanaa worɓe ɓen kon. Kala ko wiyaa ɗum ɗo taati, ɗum tigi wattike ɗum, ɓe innay, a innay gorko, so o wattike o nanndintinki. Si ko gorko kadi, si wiyaama o wattike ɗum ɗo, o waywa debbo, aray ko yo woɗo. Naa fii conci ɗin aada, eɗon nganndi wano Inde, kamɓe worɓe ɓen haddoto gude. Enen kam men ɗo, si naara ko e ley kaftaani haddiɗaa, so a waɗii ɗo chemise on a haddike a yaltii ɓen, hara heɓi ko fillondini en. Idan accu ɗon wota memina hoore ma haala. Ɗum ɓuri moƴƴude. Ha? Hara inchallahu, en daroto ɗo. Mawɓe weltanaama fayi, moƴƴere nden e ɓural ngal kamɓe jeyi. En duwanike jama tawɗaa ɗon ɗo fow, haa wontirɓe kala ka woni e aduna law, ɓe nde ɗo yewtere hewti. En tori Allah yo Allah barkin galleeji julɓe ɓen. O firtana en arsike ko dankoroɗen diina men. Suumaye no arde, yo Allah barkinan en sabbude suumaye, tawna en suumaye. Arsika e hoorugol e naafugol e jaɓaneede ko golluɗen ka suumaye. Inchallah. E faatiiɓe meɗen fof, yo Allah hinno ɓe yaafo. E tawdano woɓɓe sabbude suumaye 2016 e ngal ɗo, ɓe alaa hakkunde meɗen, yo Allah yaafo ɓe. Enen kadi yo Allah wurnu en haa tawa mayde nden ɓuri en moƴƴande so ƴettitay. E ɓay ko weltiɗen wo, ko faande ngurndan o yiyata, yo Allah luttin en aduna ka. Hara yo Allah juutinan en balɗe, haa tawa mayde nden moƴƴani en so ƴettitay. Salli Allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bon, en gelike, ɓe holli wonde hara e musidɓe meɗen no wujja, ko yo waɗan ɓe du'a, no haani. Boobo. Allahu akbar. Boobo maɓɓe no wujja. No wadde goy ka saare ɗo, neene boobo ɓe yo wattan haqqi na hulɗingol few. No sellike. Hannde mi nanii ka ɗo, ko feƴƴa wano yontere hannde, kadi mi nanii sifa makka kadi nokku goo. Bal mi nanii e radio o kadi wurin ɗum ɗon koye clinique wujjuɗo boobo yaani. Aray, yo jama o wattan haqqil moƴƴa e galleeji ɗin, e reenen ɓiɓɓe men ɓen. No woodi woɓɓe goo yaltooɓe waɗira nin, hara wonaa wasi ɓe waroyay kun boobun, wonaa ɓe waɗay kun goɗɗum, ko ɓiɗɗo o faalaa. Tayle naa ɗon o duwaa heɓirde ɓiɗɗo o lorra goɗɗo, kanko o sikka o heɓii. Haray gujjo kan ko dugula, gujjo ko tambinoowo, ko lorroowo. Waɗooɓe ɗum ɓe yo Allah fewnu ɓe, e ɓe ɓiɓɓe mum ƴettaa ɓen kadi yo Allah jonnitu ɓe geɗalɓe maɓɓe ɓen. E wuyɓe ɓe yo Allah fewnan en ɓe, si Allah fewnanta en ɓe yo Allah waɗu ɓe e jogal, ka ɓe lorrataa goɗɗo. Ɓay kasooji ɗin ko ɗum waɗiraa, cuuɗi marirɗi banndi ɗin ko ɗum moƴƴiniraa. Tawi ɓe fewnataa yo Allah waɗan en ɓe ka ɓe lorrataa goɗɗo. Haray boobo ƴettaaɗo on, yo Allah tabaraka wa taala jonnitu mo mawɓe makko ɓen. Yo Allah tabaraka wa taala jonnitu mo mawɓe makko ɓen, wota dambe makko majju. Allah ta bone heɓu mo. Kala e meɗen aanuɗo, yo Allah antin mo. Kala weltiiɗo, yo Allah ɓeydan mo welo welo ko bewintaa mo. Kala alɗuɗo e meɗen, yo Allah ɓeydan mo ngalu laaɓuɗo dagiingu. Kala waasuɗo e meɗen, yo Allah alɗin ɗum. O arsika en kadi yondinaare e dow kala ko okkori en. Yo Allah arsiku en, fewnana en jiwɓe meɗen ɓen, jokkina ɓe siratal mustaqima on. Rewɓe ɓen ɓe, yo Allah fewnan en ɓe. Yo Allah waɗu marɓe men ɓe yurmeteeɓe. Yo Allah fewnan en ɓe lamɓe men. Ɓe lamɓe men laamiiɓe Lagine, yo Allah fewnan en ɓe. Tawi kadi ɓe fewata, ɓay kanko jonni ɓe, yo jaɓitu ko jonni ɓe kon, o jonna fewuɓe ɓen. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.